Wowlanno si laaɓi laaɓi fii kunjun Teli Wuuri Jallo. Ɓe drague kun, kun sali, ma ɓe drague kun, kun jaɓi, ma ɗum ɓe prometi mo mbuuɗi 15 000 dollars, 150 millions francs guinéens. Ɗi mbuuɗi ɗi ɓe prometi mo, fii no ɓe wondira e jinkun. O soit jinkun wonda e maɓɓe, ɓe wondi neeɓino jinkun faala ɓe seydu, mas ko honɗum ma ɗum contrat maɓɓe on lanni, jinkun faala hettutude hoore mum. Ko ɗum waɗi haa ɓe kidnappi kun, jum ɓe naɓi kun Koza. Jooni noon jentoɗo eɗon moƴƴa faamu wona ko annduɗon. Colonel Mamadou Lamarana ko yeeso, ko e ɓaawo. Mi yewta noon fii Colonel Mamadou Lamarana. O immike ɗo kanko. O yehi Dinguiraye. O ukkindiri Dinguiraye fop. O waɗama toon préfet. O ukkindiri Dinguiraye fop. So o iwi toon o ari Télémélé. Hooloɗe hoɗɗo ɗon. Colonel Mamadou Lamarana ko neɗɗo bonɗo, ko neɗɗo mo yurmetaake, ko neɗɗo mo annda Allah, ko neɗɗo mo anndanno hoore mum ko yimɓe bandiiji. Mi wowlana on ɗo noon fii yimɓe sokaaɓe kadi Télémélé. Mi wowlana on ɗo noon fii ko ɗum waɗi haa ɓe sokira. Mi wowlana on ɗon e société ji honto ɓe détourni ɗi mbuuɗi ko sakkitoru ɗo. Ɓe détourni ɗo 40 et quelques milliards ka société e Tigo société e SMB. Ɗum fof ko e nder Misra on. Hiɗon anndi ko e société ji ɗin Télémélé, grande société ji njani ɗin. Gooto kala ko duwano o yoɓe toon ko 10 millions. Ɓe kupa on tigiri mbuuɗi makko ɗum, ɓe yoɓa mo 4 millions ma 3 millions. Si a ŋeƴƴi, ɓe nannga ma, ɓe soka ma, hay gooto wawata yaltinde ma. Donc, yimɓe soka ɓen Télémélé, ɓen no hiɓe soka toon ko hoore tooñi ɓe sokiraade no ko kanji maɓɓe. Si ɗum ɗon feƴƴi, yehuten fii Teli Wuuri. Mi wowluno hanke, mi inni si laaɓi ko soit ɓe programme jinkun, ma ɓe drague kun, kun sali ɓe prometa kun 15 000 dollars jinkun jaɓa, ɓe jonna mo ɗin mbuuɗi, ma ɗum ɓe ndaara. En tout cas, ɗo tanti makko wi'i, o anndira Teli Wuuri jokkondirgol e ministre jo, jokkondirgol e militaire jo, o anndira Teli Wuuri jokkondirgol waɗugol kadi politique. Ko jinkun ko vidéo ko watta ka réseau. Mais vu que sa yi jinkun ka réseaux sociaux, haray fii makko welete parce que haray kun rawni kun labama fof no faala. Anndi tun si jo janɗi labama. Donc en yewta e nden toɓɓere ko tawata en fof meɗen en anndi ko ɓe bakori kon jinkun. He, Colonel Mamadou Lamarana, e na kanko tun, mais en yewtay ko tawata si en yewti jama on ɓe faama e moƴƴa. Est-ce que si tawi ko bakagol? Parce que ɓe anndi ɓe lanni soit contrat maɓɓe hakkunde maɓɓe jinkun, ma jinkun jaɓaali, ma ɗum hara ɓe ƴetti ɗi mbuuɗi kamɓe anndi ko ɓe waɗa. Nini CNRD alaa mbuuɗi. CNRD ko mo ɓe bako tun nini ɓe ɗaɓɓude. Nde ñande hari ko patron ɓe ɓen Madina wonano yananeede. Nde ñande hari ko ɓe mokobaaɓe men, ɓe Conakry, ɓe waranoɓe fii muɗum. Hannde ko sukaaɓe ɓen, jiwɓe ɓen, ɓe yana e jiwɓe ɓen. Mi wowla ɗon noon, mi précisa moƴƴa. Banndiraaɓe, jaajiraaɓe, e miñjiraaɓe, e neeniraaɓe, wonɓe ka ɗi birooji, wonɓe yaade ɗi birooji caginoyo, astafurlah, yaafuɗe, wonɓe yaade waɗoya toon piiji, mi tori ko mi jeeji on, acce, fewno ko fewndo ɗo, l'heure est au sursaut national. Fewno ko fewndo ɗon ini, CNRD ɓe perdi contrôle. Ɓe alaa anndude ko no ɓe woni gerde. Si naa ɗum, alaa ko interpellé jiwum, kun heɓaali hay 20 ans, ma 25 ans, ɓe naɓa kun e kaso, ma ɗum ɓe naɓa kun, ɓe naɓa kun no détourné 15 000 dollars. Ɗum ɗo sariya international tigi seeditike ɗum, ɓe tawa ɓe bakki jiwum kun. Wata ɓe hulɓin jiwum kun, wata ɓe waɗi fausse, ɓe accitu kun. Ko mi waɗi o vidéo on hanke, min ni kun jiwum, ko soit ko ɓe faalano kun kelaade, ɓe prometi mo ɗi mbuuɗi. Woodi winndanɓe lan ka privé an, ka Messenger. Ɓay ɓe winndani lan, ɓen ni na sujet an non. Wata mi wowlu. Ɗum jiwum ko bandi on. Wata mi wowlu, min ni min. Kun jiwum mi yiyaali mo hannde mo jini goɗɗo. Mi yiyaali hannde, donc mi bakotaako, mi wowla e sariya on. Si tawi jiwum ko goonga, ko wujji mbuuɗi e hoore tooñe, yo jiwum yewtu. Haray ko bonni. Mais illa ko wonaa ɗum noon, jiwum haray ɓe baki kun, parce que jiwum soit ɗon anndi maw makko ɓe ngalaa mo feere. Donc ndaara si waɗi piiji, anndi jiwɓe woni heɓude ɗum, jiwɓe ɓuri hannde noon ka maison centrale. Hara ɓe soka e hoore tooñe, ma ɗum hara ɓe soka hara ko sifa ɗin piiji. Ɓe wonda e maɓɓe, ɓe waɗa ko ɓe faala kon jiwum, ɓe ƴattita kadi mbuuɗi maɓɓe ɗin, ɓe haɓa e nder ɗum, ɓe nannga ɓe, ɓe soka ɓe, ɓe na jiwɓe no détourné mbuuɗi ma jiwɓe no wujji. Jiwɓe buy hannde no maison centrale. Ɓe darnude kanji ɗin fof ko ɓe soka yimɓe. Donc wattani ila moƴƴa moƴƴa, ko ɗum ɗo woni info politique. Général, Colonel Mamadou Lamarana, imo soki yimɓe Télémélé, fof no anndi ɗum noon. Tawata noon mbuuɗi détournaɗi ɗin ka société ji fof kadi no anndi fii ɗum noon. Si ɗum noon feƴƴi, Colonel Mamadou Lamarana, ɓe jonni mo 30 milliards. 30 milliards de francs ka ko jel, non, na pardon. En tout cas, ɗo ɓe jonni mo mbuuɗi CNRD, parce que waɗi naafigiyagal haa o yittuɗo e Cellou Baldé, o yittuɗo e Amara, o yiidi ɗo e ɓe fof maɓɓe, o yiidi ɗo e Mamadi Doumbouya, ɓe jonni mo mbuuɗi. Ɗin mbuuɗi ɓe jonni mo ɗon ko fii yo yaw préfecture Télémélé on, ɓay ko kanko ɓuri janɗude. Ɓe yaha ɓe gera no ɓe convaincre jama on haa référendum jooni ɓay feƴƴi. Jooni faani ɓe continue. Donc wata en hoolo justice alaa ka leydi meɗen. Ɓee ɗoo fof ko ɓaaroriiɓe laamu. Mamadou Lamarana, mi wolana ma ɗo en tant que frère. Ñande goore a darnete nanngeɗaa. Billah, e yeeso sali on tawata fus a wawata waɗde. Mi wolaniima ɗo hannde. Kun jiwun ɗo, ɓe keli kun, kun jaɓaali. Ɓe prometi kun mbuuɗi jiwun kun haray jaɓi. On non ko kamɓe anndi hakkunde maɓɓe toon, mais si ɓe wulɓinaali jiwun kun, wallahi jiwun kun wowli goonga. A taway ko ɓe yeeso, ko ɓe ɓaawo. Ɓay mi waɗi o vidéo, woɓɓe goo toon immi ari. In noon ha sujet an, sujet an ko politique. Ɗum ɗo, si ɗum ɗo woni politique, ko ɗum ɗo woni géopolitique tigi tigi so nganndaa. Wowlugol fii banndiraa mum no nannga e hoore toon, ɗum ko politique, a wowlay ɗum. Jiwɓe hannde, ɓe wowlataa fii politique, mais ɓe wakkili jokkondirde e politicien. Jiwɓe hannde, ɓe wowlataa fii politique, mais ɓe wakkili jokkondirgol e préfet. Hiɓe wakkili jokkondirgol e laamu, mais ɓe waɗataa politique jamais. No hulɓini, en tout cas, c'est dommage. Yo Allah newnu kun jiwun kun hetto e dow jam moƴƴere. Mais jiwɓe men buyno e ɗi birooji. Kontotaako jiwɓe men ɓe Télémélé, ɓe Labe. Parce que souvent ko ɓen ɓuri miileede. A taway ɓe heewi e ɗi birooji. Wattane yila moƴƴa moƴƴa. Mi torike on jeeji on banndiraaɓe. Wattane yila.